bandiraɓe musidɓe tedduɓe, hande garden ko yewtande bandiraɓe e film mo gandanɗa hoorema ko baɗɗo fayida te ko histoire janggaɗo e nder laylay rendo ngo ha des milliers de personnes dañi fartange yebde oɗon histoire ko on histoire de ƴetta watta film woni l'épouse di cheikh wuro baro akim e miñiraɓe mum donɗo e jappere bammum beele ko kanko jogori heddade e jappere nde hol jogorɗo rontoyde caggal on mo gandanɗa hoorema kañum woni akim ɗum noon kala ko woni lahal ma juuɗe jiitu nde tawno l'histoire ma haalanene gueɗe ɗe foof jaari hande noon garɗen bandiraɓe koye fannu nde tawno ko rogere e rogere jiɗɗen ɗum wadde pour yidde famminde bandiraɓe en beltima noon e pulagu nde tawno so lingu yari kodde e nder ndiyam yoyito Allah e talawjoɓe tigi pulagu ko télé mo gandanɗa hoorema ari findini tindini hirjini jirtini rendo ngo nde tawno ɗum ɗo ko hunde nde gandanɗa hoorema nde fulɓe ɗomɗono ñaaguino gila hanki taw hande arani nde tawno so tawi neɗɗo ronkiri yumma tan muyna e tana addi jiggore noon ko wasa dañji ɗum e nokku mum kono hande pulagu itini en joote haɗi en kadi yewede addini en ubbitanoɓe en pine men gaññi men fina tawa men kadi holliri wonde pulagu ene tawe e kala fannu kono kadi pulagu wona tan ɗo banggue e nder oɗon tuma yaade e nder gueseji walla gaynaka ala fulɓe kala ɗo jaruɗa e fannu ma taw ɗumen ɗon te kadi aussi sa tawi ɗumen hen ma taw ko ɓurɓe taw ɓuraka ko ɗum woni ko pulagu addani en eɗen jetta on mo gandanɗa hoorema kañumne aussi ene jeeya ɗiɗon sababuji nde tawno ko représentant canal woni Djiby Oldou Ba machallah mention spéciale ne mbirumi ni Djiby Oldou Ba mention spéciale nde tawno ne mbirumi nane ni so tawi neɗɗo suusi tan koko ñumana kadi machallah golle ma tengtini te fulɓe dañi fartange e nder mogoji mumen ha hande ala ko heddi sukaɓe e mawɓe foof nena jiiɗa wadde mago nde tawno hande ɓe gandi mogo wona fijirde nde tawno ene findina kono kadi won jencude dañetendi e ɗiɗon mogoji nde tawno hanki won mogotoɓe ɓe ko jaggirono kono hande kala mo gandanɗa hoorema rewi e mogo ene andi wonde mogo wona cahan te wona fijirde nde tawno eɗen gandi ɗaniɗo wawa findinde ko ma neɗɗo fina ne findina ɗum noon mention spéciale e Djiby Oldou Ba machallah golle ma tengtini so tawi rendo ngo dañi waɓe ne mani ina haasi keɓen ko jiɗɗen hebde ko ne hannirta ni hande e wadde sensibiliser yimɓeɓe aussi yoɓe jaa ɓe mbaɗa feere ɓe jogo bukeji canal neɓe mbawa hebde chaîne pulagu ne tawno aussi so tawi eɗen gulla pulagu jamma e ñalawma so sondage uji ɗi mbaɗi ƴewama ƴewtidama tawama wonde ko chaîne pulagu o hetti caggal eɗo banggue yeeɓoɓe eɗo banggue kadi seŋiɓe tigui rigui ha joni e nder oɗon canal sa renaki so ɓoyi seeɗa so tawi neɗɗo waɗa investir yiyata en jencude tan sa renaki dartinde junggo mum ɗum noon mbaɗen e suñu yëf yen mbaɗata ni ne tawno sondage uji so gari suñu yëf ene jeeya e téléji ɓurɗi wawde yeɓede ɗon e Sénégal te toon ko théâtre uji jolfuɓe pawate toon en keeɓi ko men noon kolliren keewal men kolliren cuusal men kolliren hattan men ne hannirta ni hande so tawi en garti e l'épouse di cheikh woni hen acteur principal o ko Akim woni Mamour Kébé mo gandanɗa hoorema machallah fuɗɗima wadde carrière mum te carrière juɓɓuɗo concernant e côté théâtre nde tawno eɗen gandi théâtre à la frontière mo jouata banggue jolfuɓe kadi mo jouata banggue fulɓe te kala hen ɗo joyi en mbiyat gongo nde tawno aussi ko meccal ko passion makko te ko hunde nde o yiɗi o horsinde o wattori en jiimo wonde ko kanko lomti e jappere ba makko kono ɗum foof e wade noon omo yoni neɗɗo poɗɗo lomtade e jappere
nde tawno farnorade bamum ko yaɓude pele bamum ɓuri. Kono kadi so tawi a ƴeewi ko kewata e nder bureau ji makko e société makko o, paame wonde ko ɓuri ɗum ɗon bonde ene kewa e nder bureau ji walla e nder société ji, ko hono ɗam ɗon gurdam woni guurateɗam ɗon. ene woodi employé ji ɗi ganduɗa hoorema mbatti hakkille koye patron, ala ko jaranani ɗumen pour wawde tan wonde yo patron yiɗ ɗumen walla rewɓe mumen, ene jarani ɗumen yaade ha to fibri baji, c'est ça. Kono kadi aussi fonnoɓe rende ɗe ɗon golle ɓe ko kamɓe duttoro eɓe jiɗodira e employé ji mabɓe, taw ala ko jaranani ɗumen, jarano ɗumen ni wonde ha waldoyde e mumen e nder appartement ji mumen. Ko ɗum addata noon yiɗɓe golle ɓe dañani golle ɓe, so gari ƴeewoyde golle promotion canapé o waɗe hen, eɗen jiiya ɗum ɗon par ce que ɗum ko réalité guuraɗo. Debbo noon heewani raddoyde soye, wadde noon enen fof eɗen gandi oɗo debbo kam Rayhana e yorde mo yitare machallah, to jogori wattoyde e on mo ganduɗa ɗuma kañum woni khilifa o ndiyam ala ɗon, ɗum eɗen gandi ɗum ɗon. Hen sahaji noon jinnaɓe ɓe wonko ɓe lelotoɓe coyno, so suka darima wawa ɗum yiide woni amatisane hakkude mum e ɓiyum Rayhana, nde tawno wonko mawɗo yiyata taw ɓiɗɗo yiyani so tawi o yiɗano ɗum on mo gandanɗa hoorema kañum woni ɓiyi ko o. Kono noon hen sahaji ɓiɗɗo ene yiɗa yiɗana hoore mum, kono so tawi jofanama ƴewata ni andude ko jofanama ko woni sahani e nder oɗon tuma waɗa analyse ala yiyata tan koko yiɗi ko. Gilɗi noon ene keewi doole, ko hettere tagade sora e fittanu kala aade ene tengtini ɗum ɗaɗɗe tati. Ngala ɗangal ko ɗamgal, ngala ɗangal ko nawre jungo, ngala ɗangal ko tepere. Sa yiɗi a haalat, sa yiɗi a tottat, sa yiɗi kadi a yahat. Ko ɗum saabi wonde ko neɗɗo yoori ɓernde ko fof so giɗo mum ɗeŋima ɗum tan guite mum cap to gonɗi, ko yidde tan dañi ɗum, ko yidde dañi tigi rigui to hakkille joɗɗoto tunda omo joddo e yimɓe taw noon ɗo woni ɗo wona ɗo no woni, ne taw noon neɗɗo kala hakkille mum wonde ko ɗon tan woni ɗo woni. Ɗum woni gueɗal ngal. Joni noon hen sahaji aussi fodore ene woodi, ne tawno eɗen gandi neɗɗo ne wonda e neɗɗo bureau ji, tawa noon aɗa jaggira oɗon debbo wonde wona kañum jogorɗa wattindade ko kañum tegantuma diiluji ma, tawa noon debbo teganomo diiluji ma o ko kañum wattinorto wonde debbo ma. ɗum no sobi tawi mi haali ma on paam yebnoɓe ɗum e nder télé pulago walla artuɓe tigui rigui ha joni e mbarodi pular o. Kono noon jinmi ko mbaɗen insisté mi hande mi jubbata concernant e côté ne théâtre o yaari ni e ɗon gueɗe, mi artata kadi aussi e côté casting o. Rayhana c'est cool, c'est parce que neɗɗo mo ganduɗa hoorema gonnoɗo France arti, dans ce cas aussi woni ga hen accent mum ne feeña hen français gueɗe goɗɗe mbaɗe hono noon ko intellectuel, voilà ɗum waɗi aussi c'est compréhensif. Ko heddi ko noon heddiɓe ɓe fira mesure eɗen jeeɓa eɗen jogo hen jiyanɗe goɗɗe e haalaluji goɗɗi e miijoji goɗɗi. Kono noon min ɓuranmi institude ko bandiraɓe ko gonga ni oɗon jeeɓa, kono jeebgol ngol ene manki partage. Hankanti yonti dañen so tawi épisode naati ko boni ko fof hay sinno kam ko 900 000 walla 1 million de vues e nder semaine. Kono gila e jama e Fatimata ha tuggude hande ɗo jartiɗen ɗo en jiyani épisode mo gandanɗa hoorema dañi 1 million de vues, hol sababu? Te eɗen mbiya wonde enen fulɓe eɗen keewi, wadde noon communication ene manki ene ngakki. ɗum noon mboɗo lancé appel e wa canal yoɓe mbaɗ campagne de communication, c'est très important. Kamɓe gandi noon hol acteur aɓe ɓe potata wawde sélectionné tawa noon ko wawɓe communication jahanaɓe e nder nokkuji ɗi kalana yimɓe exactement hol ne mbawata jokkorade e nder oɗon chaîne biyeteɗo wonde Pulago TV, noɓe mbawata wattude hakkille mabɓe aussi e nder mbarodi Pular. Donc c'est très important. So tawi ɓe mbaɗi ɗum mboɗo andi won hen yiɗoɓe tawa ganda tawa pamani walla tawa pamminaka, kono kadi Pulago ɗo tolni ɗo eko jarani ɗumen ko so tawi kollama tan mbaɗa ɗum. Noon banna men ko analyse goto mo joguiɗomi hen ha saaha goɗɗo so tawi ɓuuri ɗo yaaji men gartu hen so Allah lamɗo haaji. On calminama, on juurama, e mbaɗi kubtitindi. Merci beaucoup.